en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde 14 mbooy hitande ujunnaji 220 ɓataake men faati koye Ganndal fulɓe mbi puccuta ɗo waduno kala ko Ganndal ɗum noon ɗaɓɓen Ganndal ɗaɓɓenen Ganndal ɗaɓɓen Ganndal dokken sukaɓe men sembe no ɗaɓɓiri Ganndal ko Ganndal tan wawi yaltinde yimɓe e caɗele nde tawno kala kada golla saɗa golli ɗum Ganndal yoɗat garɗat fewat jamano yuɓa kaɓoɗen human binnagal nde tawno ko heen sikkude ne andi taw anda yaltata koye human binnagal ɗemgal leɓtata on jomum cikkuɗo ne andi taw andani nde tawno hannde bandaji keewi ojoji keewi téléji keewi haaloɓe keewi ɗo joɗiɗa kala nana kaalowo ko haali ko naata e hoorema cikka woni gando kaala ɗum janggo kalda no worani leɓta hoorema leɓta goɗɗo ɗum woni ko hepti ha hepti jannguɓe men yoga e ɗemɗe goɗɗe ko wayno français son teskima e nder leydi Sénégal e kala saha neɗɗo jontaɗo walla joguiɗo poste mawɗo mo joom martaba mawɗo so bismama e télé walla e radio en heewi haalde ha haala e diine ko woodani sikka ko gando nde tawn wonɗo nanno hunde no on haalirno ni o wawa reftude hen o haala kanko no sikkiri o nani ni o booma o itte e poste makko o yawe o ñiŋe o hute taw ganda ko haali ko o alna ɗum dalil ɗum eɗen gandi waɗi hay ɗeɗo balɗe 8 mars oɗo henna eɗen gandi won gorko goto mo hooreji leydi Sénégal toɗɗi poste mawɗo kewɗo haalis kewɗo dañal tawno on poste ko on woni ballowo yimɓe e golle walla ñamla yimɓe koppareji ha puusa woni société walla entreprise aji ha mbawa yarude yeeso nde o joddi e rewɓe on ñalawma o haali hawo naati e toɓɓe ɗe ganduɗa beñodirɗe e diine way tan kono ko bahliɗo diine ni ɗum ne waɗa e kala saha jiya neɗɗo tumɗo hoore mum ko Ganndal jooɗo e télé haala hunde ha yaɓɓa ɗemgal mum teppa wattido e ñiŋede decce ɗeɗo gueɗe kala addi ɗum ko wasde janngude jangginen sukaɓe men gonga e gonga wasa yurnade defte wasa jangguikinade ɗum noon wona sukaɓeɓe ko enen wona sernaɓeɓe ko enen rendo men wona rendo wallogo sukaɓe e jangde rendo men ko rendo walloɓe ñaaƴayru rendo men ɓuuri yidde ko noos ɓuuri yidde ko noos kalɗo noos waɗi ko ɗon saabu sen ƴeewi hannde haalisaji ɗi borjeten woni ɗi bonnaten guilay ziyaruji haalisaji ɗi bonnaten guilay cérémonie ji haalisaji ɗi bonnaten guilay conférence uji haalisaji ɗi bonnaten guilay 72 heures uji haalisaji ɗi bonnaten guilay gure men e nder rendoji men taw ganduɗa waɗana en gartam haytus taw ganduɗa ɗum so ittanoma mahama duɗe moƴƴe holtinama sukaɓe saframa sukaɓe dañanama gueɗe mumen ha timmini mbawi janggude jangde moƴƴe janga jangde moƴƴere ɓayde laamuji men mbawa ittude jangde qur'ana nanna ɗum e nder duɗe français ɗe
no sukaɓe jarata école ni ɓe jangguini hen qur'ana celluɗo janggo so joomum woni ministre janggata ko ñawi haalata ko ñawi saaɓe ji woni ministére uji so tawi gaari e ziyaire uji dokka micro mbiyata kene kaala arabe seeɗa juulay annabi seeɗa taw foof koko ñawi bof heɗotako sa heeɗima tan a ɗeɓat ha gueete Allah mo ñawti hay joomum ko haalata ko anda ɗemɗe ɗe ñawat soɓe janggani ɗum ɗon e duuɗe he duuɗe français ɗe ɓayde eɗen piitoro ken diiniyankoɓe aɓe piitoro koɓe julɓe duuɗe ɗe ɗon almuɓe ne goodi wawɓe qur'ana yo joomen dokke hay soko aljuma kala waktuji 4 ɓe jangguina sukaɓe cimoje ɓurɗe mantinade e hadisaji labtuɗe suka o kam o reena ndimago makko o reena diine makko so mawni janggo wasa wostede ɓayde laamu ngu wawa wat ɗum leyɗele men wona leyɗele tugnoriɗe julɗe ken julɓe kono leyɗele ɗe ñawoje ɗe sarɗiyeji ɗi wona sarɗiyeji l'islam koni wata wade ɓayde koni wata eɗen jogui duuɗe ɗe ganduɗen ɗeɗo duuɗe sen nanni hen sukaɓe tokosɓe an mbawi janggude joni joni qur'ana ɓe ndena qur'ana ɓe mbawa deftaral nde ɓe jangga sariya ɓe jangga kala kene jangge taw duuɓi ɗi jahani ɓe mbaɗe mecce ɓe mbawa taw ɓe nawdi hen ɗemɗe goɗɗe français ɗen janggo so goni député ji goni ministére uji yoɗat fewat yuɓɓat kalɗo ɓe jooɗi haala mabɓe yoɗat ɗum ko enen dokkata ɗum sukaɓe men ɓeɗon ɗum ko enen dokkata ɗum sukaɓe men ɓen hande alhamdulillah eɗen jogui pelle gonɗe caggal leydi ha wayno leydi eɗen jogui pelle gonɗe e guuri men ha mbayno leydi kono sen ji almuɓe men enen wiyoɓe mbimi e wimami cukalon almukon men en jawata koye men en kersat ɗum ko enen mbaɗi ɗum juuɗe men min mi haalata haala jinnaɗe min jinnaɗo to banggam min mboɗo riwti ɗum jinnaɗo wiyete kañum jeyi ɓiɗɗo ko enen pop saabu min mboɗomi ɗo henna leñol fulɓe ne naftoro kam goɗɗo nanɗo mboɗo naftoro ɗum goɗɗo nanɗo ne naftoro goɗɗo goɗɗo nanɗo ne naftoro goɗɗo ko jinnaɗe mum naftoraki ɗum ndeki firti kala jibinaɗo e men ko enen pop jeeyi goto e men kala ne jogui hen part goto e men kala ne jogui hen responsabilité mum yo waɗ ɗum ha timma ɓi kaari tan ko ɓi kaari ala saabu ɓi kaari o janggo so woni o nattat ɓi kaari o nafma ko nafani bam makko o nafma ko nafani yum makko o nafma ko nafani bam makko o nafma ko nafani nene makko o nafma ko nafani hay on dokkunoɗomo sembe walla on janguinɗomo ndeke firti noon ko alhamdulillah hewɓe nanɗo e duuɗe ko wayno whatsapp uji ko wayno nokkuji goɗɗi ene ganda hen diine mumen ene mbaje hen ne janguine hen taw ganduɗa on janguinomo janguinani bam makko ten bam makko janguinimo kanko janguinomo ɗon o janguinani yum makko tene kanko mone janguinma ndeke firti goto e men kala ene nafta windere nde kala ɗum noon goto e men kala yo wat kala ɓiɗɗo almudo ko ɓiyum holtin ñammin yarnu alhamdulillah onon wonɓe belgique en kaalino en kalti wonɓe amérique wonɓe belgique wonɓe chine wonɓe partout wonɓe europe alhamdulillah eɗen gandi tekke ne mbayno leydi toon se mbi tekke ko comci ko wayno pantalon ngaji jiinuji paɗe moƴƴe wutteji moƴƴi darbuji baɗɗi fayi mbaɗon baluji hay darra ala ko bonnanta mon e golle mon e jawdi mon e dañal mon mbaɗon baluji pewnon ha feewa ara e nder leyɗele men hakkude Mauritanie Mali Sénégal e Gambie Guinée fecce e duuɗe almuɓe ɓe gonta e laaɓal ɓe giwa ñiddo ɓe giwa coñci tunwuɗi ɓe giwa coñci pakkuɗi par ce que jinnaɓe mabɓe ngala won hen ngala ne jiiɗi wallude sukaɓe men ngala ɓayde suko so mawni ko enen fof nafata enen pop nanguen e sukaɓe enen pop nanguen e sukaɓe baluji so gari sukaɓe daña paɗe ɓe daña koyɗe moƴƴe ɓe natta feñede koyɗe natta sekade ɓe natta yaɓɓude butulaji ɓe natta yaɓɓude pontoje ɓe natta yaɓɓude kaaƴe koyɗe ɗe peewa koyɗe ɗe moƴƴa ɓe laaɓa ɓe ciwlisa ɓe daña cellal ha tenti aduna men hande o yimɓene kakto partout yimɓene tuuta partout yimɓe cellani ñamde nde hande ko forsade sode hippama so ɓoyde ufat an sa ñaami reedu ma dogat kanko so ñaami reedu makko musat ko Allah wone makko ɗum tagui jeeyata feeñata e makko ɗum noon ballen ɓen sukaɓe ballen ɓe koltinen ɓe
galleji sernaɓe ɗi almuɓe jangguinoɓe karpat andaɓe tinaɓe ɓe mbannen ɓe toon bois de pharmacie goto fof sen arta yo sol leɗɗe ha heewa leɗɗe cafrorɗe produit ji alcool bandakol fof adde waɗe hen kala suka gañiɗo fewnani ha feewa safre ɗon ɗum ɗo hen eɗen gandi sen jiiɗi rendo men feewa ko ni mbatten sen jiiɗi rendo men yooɗa ko ni haɓade almuɓe wonɓe e Dakar haɓade almuɓe wonɓe e Nouakchott haɓade almuɓe yaltoɓe Bamako ni yaltoɓe Banjul ni Conakry ni Bissau haɓade konɗo cukalon tokkocon kon gaynani hay jibinede haɓade ɗum ɗo hen kono mbimi ni tan wona joɗade ne ñiŋa kon ene ñiŋa sernaɓeɓe haɓade ɗum ko acte en gollat hen en mbaɗat hen kesuji men ne mbi lutu halisaji en guittat eɗen jogui alɗuɓe ne mbawi hewatti ɗum saabu hande duuɗe sernaɓe ɗe en mbawi wadde boyli moƴƴi ne mbawi wadde force uji moƴƴi force en tokosel moƴƴel waɗe taroɗe ciwlisɗe ɓe mbanni hen produit ji moƴƴi sukaɓe ne jangga jangde ciwlisɗe lamde ne jaaha école ne garta ne jangga qur'ana lewru foof taw ɓe jogui yedde sakuji 3 ha sakuji 4 maaro defe ɓe ñaama haaɓe kaara ɓe jara haaɓe ɗomɗita ɓe jangga pittal ɗi ne ndeeƴi tawɓe o wani en jettima jaman eɗen mbawi wadde ɗum ko bonnaten ko e haalisaji yidde men tinede nde yidde men andede nde yidde men ñaajje goto kala nana fota hoore mum ne waɗa statut ne waɗa Instagram ne waɗa to ne waɗa ga ne waɗa TikTok ko yiddema tinede yiddema andede nde sa itti haalis ma a waɗi ɗeɗo duuɗe indema nawe ha dosman winde hol ɓuuroma andede aduna he hol ɓuuroma andede laakara gandeɗa e aduna gandeɗa e laakara ma indema sorte min naw ɗum ha dosman sa maayi kadi ma heddoɗa haala e aduna malikaji duttone kaala haala ma saabu ahalullahi yimɓe Allah e oɗo henna aduna ko janggoɓe qur'anil karim nde tawno hymne national l'islam musidɓe tedduɓe ko qur'anil karim ɗum noon suko o so qur'ana adime makko kala komo golla yooɗat ndaron jaydiyankoɓe qur'aniyankoɓe jaydiyankoɓe janggoɓe qur'ana ɓe soɓe kaala ne wonde needi ɓe jaɓata jamais ñingde neɗɗo ɓe jaɓata jamais mettinde ɓernde neɗɗo ɓe kalata ko gonɗi ko feewa taw wonde needi taw ala conte ala duko ala ƴattoje kono ndaron neɗɗo so goɗɗum ade makko so ɓurani neheede to banggue jinnaɓe makko so ɓurani neheede to banggue jinnaɓe makko mbimi so tawi ko goɗɗum ade makko kala ko wawi jangude a yiyat needi manka hen soit soma haala temo jogui gandal de ko haalal ko soɗo jangi français walla anglais walla arabe so tawi needi ndi ala hen kala komo golla yen needi ne manki nder ne ha ɗo noon kala komo golla a yen needi ene nder ɗum firti noon ko alay sago tinnoɗen e ɗeɗo gueɗe tinnoɗen e koye men enen kala mbawen wallude ɓe dalmuɓe ndeɗo henno yontere mande woni aɗa jewtuɗo henno en jeehi to Cellal eɗen jii sukaɓe men ne jangga toon sukaɓe Guinée Bissau naɓe nan toon sukaɓe Mali naɓe nan toon sukaɓe Sénégal naɓe nan toon Mauritanie nan toon fof nan toon kene wona sappo e ɗiɗo almudo reftinde ɗum e nder ñalawma goto weeɓani musidɓe tedduɓe weeɓani sappo e ɗiɗo almudo reftinde ɗum qur'anil karim e nder ñalawma goto taw almudo kala ene jogui ceernajo timmuɗo haafis gonɗo yeeso mum ene jappi nofuru ne hetto ɗum wona hunde wemde ɗum noon so tawi en dañi duuɗe baaɗe ni henna en gari en jiyi almuɓe ne goori ni no mbayi ni tene doole ngala so ɓe janggoya école won hen ko almuɓe ɗiɗo ndendar sac almuɓe ɗiɗo ndenda sac almuɓe ɗiɗo ndenda sac kayema kayam sen dettima joɗɗen jaltinen sac o goto heɓa kaye mum sen gayni batten hen goto wakko arta ni ɓe jangguirta hen saji almuɓe ɗiɗo ndenda sac almuɓe tato ndenda paɗe yahoɓe école ɓe ɓorno paɗe so garti ɓorta ɓe ɓorno paɗe kala paɗe garɗe kamɓe fof ndendi comci ɗi kamɓe fof ndendi yahoɓe école ɓe luɓe ɗi comci ɓorno so garti ɓorta ɗo hande ɗo jaraten ɗo so tawi en jettima ha ɗo henna eɗen poti enen kala yurnitade ɗeɗo henna duuɗe ganden ɗe duuɗe koye majje guurɗen koye majje gonɗen koye majje jeltuɗen koye majje duttorɗen tene kadi goto men kala ne sohliɗe sa sohli silki qur'ana a doganat ɗe sa sohli ɓiɗɗo jibinama a doganat ɗe sa mayirama a doganat ɗe sa dañi probléme a doganat ɗe sa dañi caɗele a doganat ɗe sa fi coup a doganat ɗe kala ko mbawɗon sa politicé a doganat ɗum noon haade men ñantude goɗɗum ñanten ɗe duuɗe jonnen ɗe duuɗe ɓe jangguine kala sifa gonagal e sifa gandal
ɓe mbawa wonde musidɓe tedduɓe. ɗum noon ala no mbatten so wona jehen seeɗa to duɗal ceerno Mouhamed Seck banda oni juuti kono ken kuppuɓe tan jangde sukaɓeɓe seeɗa ha mbawon hettade hen komin gaddanno moon toon to cuuɗi meɗen Cellal. ɗum noon oɗon mbawi hettade ɗum joni so Allah haaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Qur'an o ko subaka law o sukaɓe so kejjitima ko ɗon jangata ha 6h 7h tawɓe kuñima ɓe mbawi a faami soɓe bindane subaka o ɓe jaaha école 8h soɓe garti 14h ɓe jeelima ɓe garti on saaha avant ɓe dutto école woni janggoyoɓe hin kiiɗo wona ko kadi janggoɓe kiiɗo ko ɗon ɓe ɓamtat alluji mabɓe ha futuro juule taw heɓe defti mbawi so futuro juulama kamɓe élève ɓe janggoɓe école ɓe kocca kayeji mabɓe ɓe jangga kadi ɓe gartata ko kadi ko wendo ko pour Qur'an o ɓe gartata ko wendo ko wayno 4h du matin ha 5h taw ɓe ɓurini ɓe kuñima Qur'an on saaha ɓe garta kadi e école mabɓe koni programme o yaari joni noon ko faati école to ene jogui niveau ji ɗin wona gotum woni wonɓe dow ɓe ko wayno CM1 CM2 ha e collège ɓen mbaɗi adapté niveau on feewi ɓe paami hunde han kadi eɓe jogui ɗum daadi donc sukaɓe tokos ɓe seeɗa woni premiére année woni CI en ha fandem CM1 C2 en ko ɓen jogui caɗele seeɗa wadde adapté niveau o ko fate banggue Qur'an e école o bon to banggue laamu komin ɓuuri yidde ko banggue kodki to banggue safara e banggue kodki safara e gonal ngal kodki kine faaɗi ko fate numus ari ɗo ɓuurat tampude ɓowɗi ne keewi cuuɗi ne faaɗi wuuli a faami ɗum no jeeya hen to banggue kodki ko fate banggue bertu kadi wayno leece en daaquen soble ngaji en kadi min jiiɗi kadi to banggue santé kadi wayno min jogo hayso caisse médecine taw gandanɗa alɓe ne wawi ɓamede en charge taw gandanɗa pamuru foof ene wawi safrede taw hay nokku yahani ɗum ɗon amin cohli ɗum no feewi somin dañi hande duɗal foof Qur'an to wawi wonde ɗum ko caɗele mum to banggue kotti ene faaɗi to banggue kadi gonka mum to banggue gonka foof ene jaaha ene faaɗi ko hunde ganduɗa hoore ma fande donc so laamu wawi wadde ɗum noon ne moƴƴi tere Allah barke mum iyo yimɓe ɓe jasat eyyi ko hokkata yimɓe jogade sifaji maleykaji ko gollirde nde ɗo deftere gandu goɗɗo ne wiye Ibrahim al-Khawwas ko jaaɗo Allah moƴƴo e saaha fergon yaare duuɓi 300 ko nden o yalti aduna ko nden o feeñi koye on saaha wonno o jagganno ko wiyete sekkoji omo saña e doole makko pour anje wurde e ko wona e ko laaɓi o gayna o yeeya ɗum ɗon pour o wallitoro nguura makko eɗen jii enen koye men e leydude men he jaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓenniɗo ko mbiyeten hannde wawde lasarari ko mbiyeten hannde wawde wadde ko soɓe cohlirino ɗum tawanno wona hannde leydi ndi tawanno ɓenniɗo ɓe joguinoma wawde firlitade e gueɗe aɓe mbawi yaltinde ko heewi ko yiiɗa hannde ko hokkata kalis walla ko wontata kalis ɓe majjano ɗum ɓe donkano ɗum kono ɓe jii ko Allah ɓe jii ko yo yimɓe jii Allah nde wonno kala ko neɗɗo dañi oɗo aduna arani wonde ɗo ari ko hodde ɗo fodde saaha muɗum e waktu kadi mo korratama anda no foti on ɗon waktu a jarani wattude doole ma e to kadi to paɗata an ko ala ɗo foti ɗum woni gurdam lakara ɓe paɗnino heɓata ko hen mais ɓe jañini kam ɓe newnani kam ɓe mballi kam kadi Allah jarama ɓe jarama min kutaki ɓe min jawaki ɓe ha joni yo Allah ɓeydu moƴƴere oɗo kewu dépasse makko kene ñaame ke ene yare ke ene fewje France naɓe mbaɗi pop wuro France naɓe selen ɗo ɓe dawi fof kamɓe mbaɗi ha laaɓi min ñamlaki min gujjani min coodani yo Allah yoɓ moƴƴere neɗɗo noon so gollani moƴƴere kala ko ɓitti aybin moƴƴere nde
ɓe tinnima de gande kala ko daña e ɗo e gandal inde nde min wodani kono nder o ko kamɓe de wona min min ɗo somi remi ɓe dañata aɓe gandi meɗe gandi somi juulima yahata mais fuu golle ɗe ndewi lawol kamɓe goni less سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم آمين يا ربي يا رب العالمين مسيبة تدبن كتيمة سكابة المبي رفتي بي إن جبودا دا هنتن هامبا ون فامد ɗum ɗo hen wonno alet ñande 6 lewru mars ko wanno toon to cuuɗi meɗen Cellal to duɗal ceerno Mohamed Seck ɗum eɗen mbawi wiide tan bandiraɓe yoɓe tinno no fewi no fewi no fewi no fewi enen foof nde tinnotoɗen ganden ɗum ɗo henna ko hunde moƴƴere kadi ɗum ɗo henna ko hunde wande fayida ko hunde wawde yaltinde men e caɗele goto men kala ɗo wawi wonde waɗay haqqille muɗum kañum e hoore muɗum ɗum ɗo henna ko kañum jeeyi wona goɗɗo ɗum noon ala no mbatten so wona kettoɗen seeɗa e ɓen settiɓe toon settiɓe duɗal ngal moƴƴere ceerno Seck gila naati wuro ngo min jiirani ɗum leefu gila o naati wuro jaafuɗon ma en gartoy hen eɗen mbawi hettitade nonne kadi ha joni toon to Cellal keɗen jaafuɗon no fewi to banggue micro bandiraɓe rewɓe ma dañ kamɓene koɓe jangti hen taw kadi ene wawa naftude rendo ngo nde tawno eɗen gandi ko gueɗe baɗɗe fayida ko kamɓe goni toon kamɓe ñamminta kamɓe jarnata kamɓe mbaɗata foof ɗum ko kalɗen ko mbiɗen batten haqqillaji men e sukaɓe almuɓe batten haqqillaji men e sukaɓe almuɓe yeltoɓe hoto elen ɓe hoto kurtuɗen ɓe hoto mbiyaɓe he janggoye onon on nefnima on mbaɗini so tawi wonko mbawɗen e ndendina doole men jeehen jiyen sernaɓe mabɓe kala ko manki ɗon ƴeewen wadde sukaɓe gonta nder galleji ɗi ɓe jangga jangde moƴƴere minen min jii tan ko ɓamtare amen e yaddude hen min gandano kala ko faate diina gati won juuloɓe ɗo birda ganda ko firti fof ko kanko firani min firtani min amin belti e garal mon ɗo en nam enen foof rendi dini en ɗo en nam ko Allah e ceerno Seck hamin beltani Allah e nelaɗo mum hamin beltanimo gati gilla Allah addimo ɗo en nam ko jaam tan min jiiye makko ko ɓural tan min jiiye makko ko daɗal tan min jiiye makko ko malal tan min jiiye makko min o Salmata Seck holko ganduɗa hannde ñalawma ñalawma hannde amin belti amin calmina bandiraɓe foof amin ñaago Allah kadi moƴƴere aɓe heb barke Allah waɗɓe caaleji ɗuwoɗen hen ɗum ɗo de ko jibingol alhamdulillah en dentiɗo dental bengal yo Allah ɓoynu ɗum yo Allah juutnu yo Allah nawru ɗum yeeso tanimo oɗo ñalawma mi yetti Allah e nela ɗum mi yetti Cheikhnama Tidiane mi yetti jinnaɓam mi yetti sukaɓe ɓeɗo mi yetti Abdullaahi Saar mbaɗɗo sababu haɓe gari ga ha ɗum ɗo daña ñalawma hannde o weltiɓe tanamo weltiɓe bandiraɓe foof weltiɓe jangde mabɓe ɗe ɓe jarama Allah jarama weltiɓe e bammaɓɓe o weltiɓe jinnaɓe foof weltiɓe Ablaye weltiɓe jinnaɓe foof belti hannde oɗo ñalawma yo Allah jokku kadi ko heddi koɓe dañani ɓe kadi yo Allah hokku ɗumen dañde Abdullaahi noon ko moƴƴo o mayirata fof ko jawgal rondi ko moƴƴo minen ala komin gande mabɓe haydara kanko rondi sukaɓe amen addi ɗumen ɗo mo jangguin ɗumen o mo ñammina omo yarna min jetti Allah kadi min jetti wuuro ngo min jetti ceerno o kadi e galle muɗum e Allah jarama on jarama guila joom gallamen min jetti Abdullaahi Saar min ñagoto Allah tan ko yo Allah rokkumo balle juɗɗe e battane moƴƴe Allah rokkamo sago makko e sago bandi ko hen Mamma Seck ne min jarnima ɗum yo Allah rokkimo ko yiɗani hoore makko ya barke Allah ngal sukaɓe ko goni ɗo ko fof ko kanko waɗata ñamde mumen e yarde mumen e koltu mumen fof ko kanko waɗata min ñaagui Allah kanko ne yo Allah rokkumo barke sukama kanko Abdoulaye Saar noon min mbawa yobdemo kanko ñamminta kanko yarnata kanko hettanta aɓe goni ɗo gonalngal jongal ne fewi aɓe laaɓi aɓe ko weɓani hannde almuɓe e saaha almuɓe fuurankoɓe aɓe laaɓi aɓe kolti aɓe ñaama ɓe kaara kadi séréknaɓe foof ko moƴƴuɓe nde tawno neɗɗo hannde jiya ɓi jana nanguira ɗum comme no mbiyani tan ko weltare mbiɗo weltanimo no fewi mbiyam waari ɗo gila ne yaara duuɓi 5 ha hannde hikka mo yaara duuɓi 17 mi yani ko metti kam hay subaka Allah goto ɓe mbiya koɓe dañi ko ɓe jogoro hen jaam yoɓe mbaɗan ɗum kadi sukaɓe mabɓe Mamma Seck kadi jarama no fewi o tinnima hande woni tataɓo amen janggi fa jippinɗo miɗen jowta Mamoudou Seck saabu suka amen warɗo ga fou o nanggui hono ɓiɓɓe makko ni miɗen jowtamo mi jowta guendiraɓe makko fou mi salminimo Mali
fa Sénégal mi remoɓe wonɓe ɗo ɓe fof ko remoɓe miɗen jogui guesa amen jardin ngaji miɗen cohli waɗanede grillasuji miɗen cohli hokkede moto pompe uji miɗen cohli wallanede ɗum walla somin heɓani kadi ɗum ɗon wiyete noon aménagement taw heedi yesso miɗen jogui jardin amen miɗen dokka minen rewɓe kono min donki yo fewna minen kadi miɗen jiiɗi hettinede e nder laamu he min mbaɗane hunde minen rewɓe Selen taw miɗen liggo hen miɗen daña hen wonɓe ɗo ɓe fof ko wawɓe affaire teinture mbaɗi formation teinture aji mbaɗi formation caabune ala maɓɓe fof ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo hen wonno ko gaddoynoɗen toon to Selen taw kadi ko duɗal ceerno Mouhamadou Seck kono kadi mbiɗen tan kala altine eɗen gadda gandal ɗum noon hannde en nayima e gandal batten en haaqillaji men no feewi buuɗal yurmeende so feeri feeñi fen jayi ɓataake men ko gandal musidɓe tedduɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñalane musidɓe tedduɓe jafoɗo noon sosoɓe ko nanguɓe dande